Tawi ko korɗo. O wi'i korɗo makko on, "Ñande mi maayi wo haray a rinɗi." Haray no dagani mo ka o yiida e korɗo on. O waɗa mo ndaɗɗudi. Wani o rinɗaali taw. O rinɗi wo ñande oya maayi. Tanki oya maayaali, haray o rinɗaali. Ko ɗon hino dagi ka o yiida e makko e ndaɗɗudi. O wi kono, e hino ɗo kadi noone goo, korɗo goɗɗo goo, on ɗon kañum yiidataake mo. O wi, "Wala yata'ul mu'taqatu ila ajalin." Amma rinɗinaaɗo happanaa lajal rinɗugol mum ngol. Hara naa lajal mayde jeyɗo on. Jooni on tigi inna korɗo mum on, o inna, "Kurkan lan ɗo, wakkilo ɗo, yanganoɗaa mi ɗo, fin de mars 2020, haray a rinɗi." Ɗum woni mu'taqun ila ajali, aw mu'taqatun ila ajali. No sella ka goɗɗo waɗata date fii rinɗingol jiyaaɗo mum, waɗa délai. Si mo faalaa ko yontere, si mo faalaa ko balɗe 5, si mo faalaa ko lewru, si mo faalaa ko hitaande, si mo faalaa ko duuɓi 5, si mo faalaa ko duuɓi 10. Mo waawi wiide jooni, 2030, haray a rinɗi. Jooni non, si tawi ko korɗo makko, o inni mo ɗo, masalan, fin de mars, haray a rinɗi, le 30 mars, haray a rinɗi, o ɗo hannde kadi na yo yiide makko. Wona yo yiide makko fii honɗum? Fii wota o ƴettuɗo reedu, so o ƴetti reedu, hara woni ummul walad. Ay, o iwi e ñaawoore goo, o yahoyi e ñaawoore wonde goo. Kono ngol konngol makko ɗo, karamoko ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, hara naa ka madhab, naa non ɓe yaari. Ɓe inni, karamoko ɓe luttuɓe inni. O yiida e makko ko waɗi. Haa jooni taw ko korɗo makko. Fannin délai on hewtaali. Si délai on hewti, automatiquement o rinɗay. Sa waɗani jiyaaɗo maaɗa délai, inna le 30 mars 2020, haray a rinɗi. Deñan sewtini 30, automatiquement o woni dimo. Kono non ɗo e ɗum, haray ko jiyaaɗo ma, maa ko korɗo ma. O wi o ɗo, "Wala yabi'uha", o yeeyata on non kadi. O mo happani délai wonde si on délai ɗon hewti haray o rinɗi, sellata ko o yeeya mo. Ɓay so o yeeyi mo haray ɗum ɗa fof boni. Kono walahu an yastakhdimaha, himo waawi non gollitirde mo on sonnaajo ɗon, korɗo makko. Walahu an yantazi'a malaha, himo mari kadi haqqe ƴettugol e jawdi makko ndin, ma lam yaqrubil ajalu, ɗo nde lajal ngal ɓattaaki. Kanko e oɗa telen ɗon ka ƴettugol jawdi maɓɓe ndin no nandi. Oɗa wi'aaɗo si tawi mi maayi, ñande mi maayi o a woni dimo. Si on tigi nawni nawnaare nde tanƴinaande, on tigi maaya e muɗum, wi'aata on tigi ƴettu jawdi o yanin dey. Oɗo kadi si mi inni jooni jiyaaɗo an on ɗo, jooni yette sojo an on ɗo, mi inni le 30 mars 2020 ɗo haray a rinɗi nani. Awa fewndo ɗo fof, janvier ɗo miɗo waawi ƴettugo jawdi makko ndi, mi huutora. Kono si woni jooni février takko ka, yani février maayi, mars on darike, lutti seeɗa ni. Ɗon si mi ƴetti jawdi makko ndin, haray ko wiigol jooni yo mi ƴettu haa ndi laawotoomi. Ɓay so woni le 30 haray o rinɗi, haray hannde kadi junngo an hewta jawdi makko ndin, habbo mi mooɓa. Ɗum ɗon haray dagataako si ɓattike. Kono non ado ɓattaade fof on tino waawi ƴettugo. Ko waɗi ɗon o tuumaaka ko fii mooɓugol jawdi ndin, fii tadi laawo mo, ɗo ko ɓay himo hatonjini te jawdi ndin, jawdi mo jeyɗaa ko jawdi ma. Wa idha mata al mudabbaru. Wa idha mata kam fal mudabbaru min thuluthihi. Si tawi non oɗo wi'uɗo jiyaaɗo muɗum, "Ñande mi maayi wo, a rinɗi." Si o maayi, haray oɗo mo o foduno, o rinɗay ka tataɓal jawdi makko. O rinɗay ka tataɓal jawdi makko. Maanaa ko e nder tataɓal ngal kanko o jeyaa. Masalan, si en wi'i, jooni o wi'i ñande, si mi maayi haray a rinɗi. O maaya tawa himo ñawli, ñamaale ɗen waawataa yaltugol e ngal tataɓal jawdi makko. Est-ce que oɗa haray o rinɗi? Ko faameten ɗo e konngol makko ngol, haray o rinɗaali. Parce que kanko ko e nder, si tawi qiima makko no waawi yaltugol e nder tataɓal ngal, o rinɗay. Si yaltataa, o rinɗataa. Kono ko ɓuri sellude kon, ko wonde o rinɗay. Hay si naange tataɓal ngal, ko ka ra'sul maali o yaltata. O wi, "Wal mu'tagu ila ajalin min ra'si malihi." Mo jogii jooni jiyaaɓe ɗiɗo. O inna oya, fin de mars, aray, mi jonnitiima hoore ma, a rinɗay. O inna oɗa, an ñande mi maayi o, haray a rinɗi. O waɗani oɗa délai happaaɗo, o waɗani oɗa délai mayde makko nden. Yaha ɗo fin de février, o maaya. Ko hombo e ɓen ɗon attoto rinɗude? Taban si tawi mo acci jawdi yaajundi, ɓe fof haray ɓe rinɗi. Ɓe fof ka o maayi ɗon, fii kala oɗa hewtaali taw ka wiyano ɗon ɓay ko fin de mars. Jooni noon ko fin de février oya maayi, lutti jooni lewru, wiyataake jooni ko tuma ndun ɗon lewru timmi wo, ɓay kanko ɗon waɗnano lajal ngal si o rinɗa. O anndi mayde nden bonnitay laje délaiiji waɗanooɗi. Ko ɗum waɗi jooni hay ñamaande, si a ñawlike goɗɗo, on waɗi délai. Si on tigi maayi ado délai on arde, haray délai on timmi. Mayde nden haray taƴi délai on, to hannde kadi ko ɗon ko yo hettu, a arana wiya jooni ko an kon. Ronoɓe naawi, "We, non, non, menen ɓe yetno men, kono ɓe inno men ko arata." Jooni ari, ɓay o maayi. Yani, li anna adh-dhimma allati ta'allaqat alayhi aw ta'allaqa alayhi al-ajalu qad kharibat. Ɓay daande ka lajal ngal wenginooɗo nden ɗon daande boni, jooni lajal ngal arti, timmi. Ko ɗum oɗo kadi wi'aaɗo. Ko e fin de mars, si tawi on tigi maayi fin de février, haray o rinɗi. Kono ɓeeɗo ɗiɗo ko ɓuri jogaade doole attagol rinɗugol ko oɗo waɗanaaɗo lajal happaangal, hara na waɗanaaɗo lajal mayde e jeyɗon on. Kono ɓe fof ɓe rinɗay. Wal mukatabu abdun ma baqiya alayhi shay'un. O addani kadi noone goɗɗo goo e jeyaaɗo. En anndi mudabbar. En anndi mu'tagun ila ajalin. Mudabbar ko mo pullo muɗum ma jeyɗo ɗum wi'i, "Ñande mi maayi wo haray a rinɗi." Mu'tagun ila ajalin, ko mo jeyɗo ɗum rinɗin, happani ɗum lajal, wi'i, "Ñande lajal kaari timmi wo haray a rinɗi." Tawa yowa e ngurdam mum ɗan. Jooni noon mukatab. Mukatab woni wonɗo e sottude hoore mum, sottitotooɗo. Mukatab, ɓe maana ko halduɗo e jeyɗo ɗum on, inna jooni min mi faala hettude hoore am. Ko hongal reweten haa mi hetta hoore am? O inna jooni a ndaaray haa saaba kaari. Jooni a ndaaray million 5, fiya hettu hoore ma. Ya gayna, hii. Awa jooni, ɗin ɗon ko wa e nder lebbi jelu ma duuɓi jelu wawɗa ɗi yoɓude. Labuda an yakuna munajjaman. Yani ko waɗe étape, étape. O inna jooni on million 5, e nder lebbi 10 miɗo waawi ɗi yoɓude. Jooni million 5 sende pecce 10. Ɗum wona 500 000. E inne jooni lewru be lewru, hein? Lewru be lewru yoɓu 500 000. O, ɗum wiyete nujum. Jooni ngal geɓal ɗon lewru be 500 000, on 500 000 ɗum wiyetee nujum. Inna awa gasi. Awa bisimilla. En fuɗɗoto lewru hondu? Inna en fuɗɗoɗen fin de janvier ɗo, 2020. O jokka. Si tawi o janvier maayi, o adda najum. O jonna ngal geɓal ɗon. Février, o jonna. Mars, o jonna. Avril, o jonna. Mai, o jonna. Juin, o gayni. O rinɗi. Oɗo wiyetee mukatab. Jooni noon, o 5 millions, fannin o gasaali. Haray o dey ko yette soojo tawo. Ko ɗum o wii ɗo, wal mukatabu, o wonaa ɗo e sottiteede ɗo, abdun ko o jiyaaɗo dey, ma baqiya alayhi shay'un, fannin goɗɗum no lutti e makko, lutti e hoore makko ko yoɓaaka. So yoɓi 4 millions 950 000, lutti 50 000 pet, haa jooni taho o wonaali yette bariijo de. Haa jooni ko yette soojo. Yo wakkilo kisa, o yoɓa 50 000 luttuɗi. Kono ñande o timmini, wiya awa 5 millions on timmi hannde, en du'ondiri ka, hii, alhamdulillahi. Ɗon haray lanni. No rerɗina, yo on tigi wakkilo, o sorto e ɗum. Aroya yeeso. O wii ɗo, wal kitabatu, ngol sottitagol ɗo, tawa ɗo winndugol. Ay, sa winnama ɗo kitabatu, mukatab, ko ɓay o heewi ko winndete. Kala ñamaande yoɓirteende seeɗa seeɗa, ko heewi kon ko winndetee ɗum. Ka o addi o wersi wo winnde awa, o addi haa saaba kaari, ñalaande kaari. Ɗum wasi wi'a alkitabatu. Maanaa ngol sottitagol ɗo, wonaa kadi yo jeyɗo mo on innu a jonnee lan cash, foppo koye ndu ɗo lewru. E wii ko munajjam, ko yo naɓir seeɗa seeɗa, ko yo lande ko jelu wawɗa yoɓude par lewru ndu. Beru wo ko o wii ko ɗum o waawi yoɓude, ko ɗum ɗon o fawete. Yo yoɓir ɗum ɗon noon, naɓire noon seeɗa seeɗa, haa tuma o gayni o. O wii ɗo wal kitabatu jaizatun. Sottitagol ngol no dagii. Ala ma radiyahu al abdu wa sayyidu. E hoore wo ko tawata o welaama e ɗum jiyaaɗo on e kooho makko jeyɗo mo on. Minal maali, immorde e jawdi. Beru wo ko ɓe fottani. Tawi ɓe fof ɓe yarli e jawdi. Ɗuuɗi wo fanɗi wo. Munajjaman, hara ko ndi waɗaandi pecce pecce, na fof jonneteende wootere. Qallatin nujumu aw kasurat. Woni noon ɗen pecce ɗon hiɗe ɗuuɗi, ma hiɗe fanɗi. Yo taw tun, jiyaaɗo on, kañum e jeyɗo mo on, hiɓe weltori ɗum, ɓe jaɓi. Si ɓe wii jooni, ko pecce 10. Jooni ko pecce 10, ko ɗen yoɓata hettoɗa. Feccere be, e ɗen pecce 10 gootum be, yo massil ko 100 000 francs. Ɗum ara pecce 10 ɗen ko hawrata ko 1 million. Jiyaaɗo on e jeyɗo mo, ɓe haaldi, ɓe fotti ɗum, ɓe yarlondiri ɗum. Mi ɗon haray no nani, miɗo wakkili. Min men miɗo wakkili. Gasi. Si ɓe inni ko ɓen pecce ko ɗe 50, ɗum aray woni million 5. Ko woni ko jiyaaɗo on anndi ko tan wa honto waawata jonnugol ɗon peccum. So o wii ko lewru be peccum, ƴetten ɗum. So o wii ko jonte ɗiɗi kala peccum, ƴetten ɗum. So o wii ko lebbi ɗiɗi kala peccum, ƴetten ɗum. So o wii ko hitaande be peccum, ƴetten ɗum. Ɗo ko haaldi fotti hakkunde jeyɗo on e jeyɗo mo, jeyaaɗo on e jeyɗo mo on, ko ɓe fotti wo e jawdi, haray no dagii. Fa in ajiza, si tawi no jiyaaɗo ronkoyi, ɓe haaldi jooni ko pecce 10. Feccere be ko 200 000. Ɗum wonoyi 2 millions. O yoɓi pecce jowi. O wi, "Mi mara feere nani. Ala hannde kadi feere." Ko honno watta haray? Raja'a raqiqan. Haray o yilti, o wonti kadi jiyaaɗo 100%. Hari compteur on ƴawi haa lutti, haa hewtoy ka feccere. Kono so o wi jooni, "A, mi waawataa hannde kadi yoɓude. Mi ronki yoɓugol ngol." Ɗo ko imma, jeyɗo mo inna muññanima kan ko lutti kon. Ya habbaza, ɗon ɓuri moƴƴude. Kono so o wi o, "Awa gasi, min to haray, ɓay en halduno, ko pecce 10, ko 5 jonnuɗa, miɗo jentitima." O inni, "Non, mi ronki, mi alaa, mi naata ɗum hannde kadi." Awa, compteur on arti ka zéro. Raja raqiqan, o arti o wonti yette sojo 100% hannde kadi. Wa halla lahu, daganike jeyɗo mo on, ma akhadha minhu, ko o ƴettuno e makko kon ɗeɗa pecce joyi. Ɓay ko o ƴettuɗe ko e laawol dagingol, ko haaldi fotti, ko oya yahi haa inni mi acciti, mi tertike, mi gaynata, mi ronki, mi seli ɗum yandi. Oya ko ƴettuno kon ɓay ko e laawol dagingol o ƴettiri, o wiyataake yo yoɓutu. Lanni. Taban, e no woodi jiyaaɓe goo, jogaaɓe joge moƴƴe, ɓe haalday e jeyɗo ɓe jooɗi mi, jeyɗo men, koni an kadi sotti to hetta hoore ma. Inna awa gasi jooni, warren ni, waɗen pecce 20. Feccere be a saba kadi, o jaɓi, hii. Ya haano ko go tawa, o wona e jooni dimo, o yilto, o inna, he, mi tertike nani. Tawa yiltagol o wonta yette sojo no ɓurani mo. Tawa ɗum no ɓurani mo. E mi waɗa qissa ɗo, mi annda mo selli ma o sella. O goɗɗo, i ka Fuutaaji. Yette sojo goo, awa, tawi fewndo ko woni yette sojo tigi tigi. Si nagge wallinaama, hirsaama, hoore nden, kolce ɗen, hirsirde nden, piiji, piiji, ɗum ɗon fof ko kan, ɗum ɗon annda ko geɓal makko. O moɓay tun o naɓa. Ni kanko e madan on ɓe ñaamay ɗum ɗon balɗe. Awa, o wino jooni mo faala kan kadi rinɗude. Ɓe inni awa. Ni mike, min rinɗiniima. Ɓaawo o rinɗinaama, awa, nagge non waaloyi ɗon, halasi. Ɓe ƴettoyi e cawu wirngo, ko annda kon, ɓe senda jooni ko gori ɗin woni e sendude, ko mawɓe ɓe woni sendude. A, ɓe ɓare mo gokku, ɓe ina ko ɗum ɗon geɓal mon, en fof en woni gootum. O ƴetti ko mo yeewo tawi madan on. E, ko on, andi e rinɗi, a, en fof jooni en woni. E, awa yilte nani wonde ka wonnoɗen ɗon. Yiltoɗen, yilte, men, ɗon mi wakkilaaki few. Wonten ka wonnoɗen ɗon. O wi, "Wala yu'ajjizuhu illa sultanu." Kono noon, ɗo ko siko kanko ronkani hoore makko. Yahi haa inni, "He, min mi tertike ɗon nani, mi ronki. Jooni acci mi wona kam, mi wonno ɗon yandi." Kono wonaa yo oya ronkin mo. Bi maana, si ɓe haaldi jooni ko pecce 10, oya yoɓi jowi, wo tawi he, awa jooni ɗe luttuɗe, jooni ko be yoɓaaɗe fof e nde, e du lewru ɗo. Sinaan ɗo he, haray awa jooni ko yen fuɗɗito, ko yen firtu. Wonaa jeyɗo mo o ronkinta mo. Kono ko waawi mo ronkinde wo, ko lanɗo o. Ɗum kadi ko ba'da talawwumi, ko ɓaawo muñangol mo seeɗa, idha imtana'a min at-ta'jizi, si tawi o haɗitike ronkugol. Jooni yahi haa o acciti wawde heɓde ko yoɓa. Lewru maayi, ka o duwano addugol ɗon 200 000, o addaali. Hii ko honno wayi? A, mi ronkaali ɗo habbe lan tun seeɗa. Ɗo jeyɗo mo wiyata, "Non, o ɓay a ronki, a ronku. Awa addu sina ɗum, sina ɗum ɗo hara en firti." Na, la yu'ajjizuhu. Jooni noon si tawi woni o alaa e heɓude. Ɗum ɗon lewru maayi o yoɓaali. Lewru arorɗo nu kadi maayi o yoɓaali. Lewru artorɗo nu maayi o yoɓaali. Ɗo lanɗo on, yani, si jeyɗo mo no waawi wullitaade lanɗo on, "Ha, awa de min e o yette sojo amen halduno, fii yo sottito. Min yahi ko pecce 10 non, o yoɓi jowi. Kono jooni o alaa e addude. Mi lanndike si mo o ronku, o inni o kanko o ronka, imo etaade. Jooni noon woni lebbi tati o addaali. Ko honɗum wii ɗon?" Lanɗo no waawi nodde mo ina ene, hii, Jooni miɗo accan ma lewru wootu. Si a addaali, haray a kontaama ronkuɗo, bi maana haray compteur on koye artine zéro. Talawwum, yani baada intidar. Na lanɗo kadi na yo artu inna mo awa, a ɓorta ɗo hannde kadi. A, jooni, so a yoɓaali hannde tun tun, haray a kontaama ronkuɗo, jooni haray compteur o arti e zéro. Ko yo muññanamo, hii jooni noon a yoɓaali lewru feƴƴuɗo, ɗi lebbi tati fof a yoɓaali. Na noon haldirno ɗon. Jooni hiɗa mari feere ko, yo waawi kontingol e ɗum ɗo. O inna, "Ii, miɗo waawi." O inna, "A jooni meɗen habbi ma lebbi ɗiɗi." O anndi, ɗaɗi, yani, ya'jaz, lakin yamtani ani ta'jiz. Hino waawi hara o ronki fes, o alaa nde kadi ka o itta. Kono o saloo qirritaade wonde jooni o ronki. Ko ɗum woni imtana ani ta'jiz. O saloo jaɓude, reconnaissude wonde o ronki jooni, haray, ɗum ɗo yo terte. Himo waɗ ɗon cattumbe, mo ŋati ɗon. So waɗi cattumbe, o ŋatike ɗon. Jooni ko be hewte ka laamu. Laamu ngun kadi na yo wii mo kutta kut ko yo addu jooni. Yo ɓe muñano mo dumunne. Ɓe inna awa si tawi oɗo dumunne timmi a addaali hay huunde, haray a kontaama ronkuɗo. En faami? Aha. Ɗo sottito ɗon kadi ko haa ɗo artuɗen e makko, kanko kadi, kanko ɗo o ronkaali o gayni, o woni yette barijo, alhamdulillah. O addi masala goɗɗo goo. Ɗum woni jokkitoowo, annexiiɗo, remorkaaɗo. Wa kullu dhati rahimin, kala enɗam. Fa waladuha, yani kala ko on woni e enɗam. Fa waladuha, haray ɓiɗɗo on ɗon on, bi manzilatiha, no e cipporgal makko, min mukatabatin, woni ko sottitaaɗo, aw mudabbaratin, maa ko bawɗinaaɗo, aw mu'taqatin ila ajalin, maa ko rinɗinaaɗo haa e lajal, aw marhunatin, maa ko tiginaaɗo, haray ɓiɗɗo on no jokki. Maanaa mum, sonnaajo, ko woni ka reedu makko, himo sowi. So haaldidi e jeyɗo mo on wonde himo sottitaade ɗo, ɓe haaldi, jooni ko o sottirta kon waɗaama pecce 10, feccere be ko 100 000 francs, ɗum woni 1 million. Himo yoɓude ɗum, haray ko woni ka reedu makko kon kadi no jokki ɗon. Ñande timmi wo, wi'a o rinɗi, ko woni ka reedu kon kadi rinɗi. Ko noon si tawi goɗɗo wi'i korɗo muɗum, korɗo on no sowi, maa mo jogii boobo. O wi'a, "An, ɓaawo ñande mi maayi, haray a rinɗi." Automatiquement, ɓiɗɗo on kadi naatorii ɗon. Ñande oya maayi wo, haray korɗo on e ɓiɗɗo muɗum rinɗi. Wonno ɓiɗɗo on no ka nder reedu woni, ɓiɗɗo on o jibiniino mo. Woni non on ɓiɗɗo ɗon, ko kanko ɗon tigi, kanko jeyɗo on korɗo ɗon woni ko heɓini mo mo. Woni ko goɗɗo goo o heɓannoo mo si o soodi korɗo on, maa o okka korɗo on, o arte konti makko. O addoya no gasa, o addoyagol ɗum yeeso. Ko non si on tigi rinɗi mo haa e lajal, bi maana ɓiɓɓe ɓen, telen ka ɓiɓɓe Aadama e ka mummunteeji, fii rinɗugol ma, yani ko jokki ko neene on. Ko jeyɗo neene on wo jeyi ɓiɓɓe ɓen. Si neene on rinɗi, ɓiɓɓe ɓen rinɗi. Si na hara ko sharti waɗa ado ɗum. Ko ɗum o faala e yewtude ɗo, mo wi'i kadi korɗo muɗum awa, le 30 mars, haray a rinɗi. Si tawi mo sowi, ma himo muynina, si 30 mars hewti, kanko e ko woni ka reedu kon e ko muyninta kon fof ɓe rinɗi. Aw marhuna, ma ko tiginaa ɗum, jooni, mo o ñawli on inni addu garanti. Muraad nun hannde holnaaki. Yimɓe ɓen hannde on haalda e goɗɗum, kono naa ɗum ɓe waɗoyta. Ɗum noon, Addu ko mi jogoo ɗoo, tawa si tawi a yoɓoyaali lan, miɗo waawi yeeyitugol ɗum ɗon, mi hetta ɗon ñamaande ko ñawliɗaa mi kon. Ɗum wiyetee rahan. Aroya yeeso salla jam. Si tawi a ƴetti korɗo a tiginoyi, sella, waɗaa mo garanti fii ñamaande ma. Si tawi o jibinoyi ton, tawi jakko sowinooɗo, o jibinoyi e nder ɗum, kanko wo ɓikkun kun wo ko ɓe fof ɓe woni garanti ton, ko ya jogoto fof. Woni garanti ñamaande nde. Bi maana ɓiɗɗo on no jokki neene muɗum. A wiyata jooni, "He, kono noon wattan ila dey, ko neene on tun woni ko tigina, ɓikkun kun ko na tigina kun. O ɓikkun kan no jokki." O addi kadi masala, o wi o waladu ummil waladi, ɓiɗɗo neene ɓinngel, min gayri sayyidi, hara wonaa e on koohoo ɗon, na on woni benngel ɓinngel ɗon, bi manzilatiha, on kadi no e cipporgal makko. Ummul walad, o addoya yeeso ko hombo woni ummul walad, kono ko wiyetee ummul walad, ko korɗo jibinanɗo jeyɗo ɗum on ɓiɗɗo gorko. Si tawi neɗɗo yiidi e korɗo mum, on korɗo ƴetti reedu, jibini ɓiɗɗo gorko, haray on korɗo ko on wiyetee, hay si tawi gorko on rinɗinaali mo. Kono si ko gorko on atti mayde, ñande o maayi o, automatiquement haray o rinɗi, kanko korɗo on. Fii honɗum? Si en wi'aali o rinɗi, honto waɗatooɓe ɗo? Si en wi'aali o rinɗi, ɓiɗɗo makko on jeeyay mo jooni. O wona jooni milkul yamin li waladihi. Ɓay si gorko on maayay tun, jawdi ko o mari kon fop wontana ronooɓe ɓen. No e ɓen ronooɓe, on ɓiɗɗo makko. No e ɓen ronooɓe ɗon, on ɓiɗɗo makko. Ma'ana muɗum, haray si tawi on korɗo makko on rinɗaali, o jibinani mo le boobo gorko. On boobo gorko ɗon, ɓiɗɗo makko ronay mo. No jeyaa e ronayɓe ɓen. Korɗo makko on, ɗum neene on boobo ɗon, no jeyaa e ko ronetee kon. Ndi haray neene on naatay jooni e ko ɓiɗɗo o ronata kon, no gasa senndoye, ɗum ɗon wona geɓal makko. Gasataa. Ko ɗum waɗi haray ɗo sharia on waɗi automatiquement ka oya wi'a o laatike furee ɗon, oɗa woni dimo. O woni ummul walad. No waawi hara on korɗo ɗon, hara goɗɗo goo jombiino mo. E misal, miɗo ƴetta korɗo an on, mi okka mo goɗɗo. O wonda e makko, o jibinana on. Imma on maaya, acca mo. Ma accita mo. Accita mo, o eddina haa edda timma. Mi hetti. Ɓay ko korɗo an, mi resinno mo goɗɗo. On maayi, accii mo. O heynike, gasi. O arti jooni ko min jeyi. Miɗo waawi mo waɗde jooni ndaɗɗudi. Mi yiida e makko, o ƴetta reedu. Jooni noon himo mari ɓiɗɗo goɗɗo goo, kono on naa ɓiɗɗo an min. O wii noon ɗo, ɓiɗɗo, on ɓiɗɗo ɗon, o woni place makko. Jooni, si mi rinɗinii mo tun, kanko on korɗo an, haray o ɓiɗɗo to, automatiquement o rinɗii kanko kadi. Si tawi mi rinɗinaali mo, kono o ƴettanii lan reedu, o jibinani ɓiɗɗo gorko, ñande mi maayi o, haray on ɓiɗɗo an gorko, on ɗon kan taban, on ɗon ko dimo. Ɓiɗɗo makko mo o marno to on, hay si ko e juuɗe, e jiyaaɗo goo o heɓunoo mo, on ko jooni ko konti ko o maccuɗo, kono haray o wonti kan kadi dimo automatiquement, ɓay neene on rinɗi. Ka neene on rinɗi o, haray ɓiɓɓe ɓen kadi rinɗorii ɗon. Ko ɗum o faalaa en wowlande ɗo. Taban no anndaa ɓiɓɓe makko, saa'i o wi'i, "Wa waladu ummil waladi min gayri sayyidi bi manzilatiha." Himo anndi awladu ummil waladi min sayyidiha hum ahrar. Idha kana sayyidu hurran. Law kana sayyidu aydan so, fi ishkal, sa? Maana mum, si tawi ko dimo, mar jeyi korɗo, si ɓe wondi, ɓiɓɓe heɓi ɓe ɗon ɓen fop, ɓen non ko rimɓe. A ene jooni no, jiyaaɗo no waawi heɓude korɗo, yarlihi mo no waawi jiyaaɗo ka o sooda, o itta buuɗi makko, o sooda korɗo, on ɗon kan kadi o wiya ko kanko jeyi. Ka kanko yo ƴamu o ƴetta. Taban si tawi o ƴamu o ƴetti, woni o ƴamu o ƴetti ba, woni o soodoy ba, si ɓe heɓi ɗi ɓiɓɓe, ɓen no ɓiɓɓe hara na ɓe rimɓe. Way kanko na o dimo. Oɗa neene on baaba on fof na rimɓe. Ko no ɓiɓɓe woni ta rimɓe? Ɓiɓɓe wata wonde rimɓe. Sina tuma ɓe njanɗi, ɓe waɗano e hoore maɓɓe, ko ɓe etano e hoore maɓɓe haa ɓe rinɗi. Ma jeyɓe neene e baaba ɓen rinɗini ɓe. Tayib. O wi wa malul abdi. Jawdi jiyaaɗo on. Lahu, ko kanko jeyi. Jiyaaɗo si faggitike, heɓi jawdi, ko kanko jeyi. Illa an yantazi'ahu sayyidu, si na hara jeyɗo mo on ƴettu ndi jawdi e juuɗe makko. Fa in a'tagahu, si o rinɗinii mo, kanko jeyɗo mo on, o rinɗinii o jiyaaɗo ɗo, tawa jiyaaɗo le no mari mbuuɗi. Aw kataba, ma o sottitii mo, tawa le on no mari ko itta, sottitoo lutta kadi. Walam yastathni malahu, tawa o ittintinnaali jawdi makko ndin, falaysa lahu an yantazi'ahu, haray laatanaaki mo, dagantaako mo kanko jeyɗo on, ka o ƴettata ndin jawdi ɗon hannde kadi. Maanaa miɗo mari yette soojo mo jogii mbuuɗi. Mi rinɗinii mo. Mi innaali mi rinɗinii ma, kono non mbuuɗi maa ɗin, ɗin ɗon a adday ɗi ɗo taw. O rinɗi, mbuuɗi ɗin ko kanko jeyi. Mi waawataa ko ƴetta ɗi ɗon hannde kadi. Kono non si min, mi rinɗinii ma, kono non ya jogii 5 millions, ɗin ɗon tawaaka ton, ɗin ɗon ko mbuuɗi am min. Ɗin ɗon mi hettay ɗi non rinɗaa. Ɗon haray no dagi. Kono si min tun a rinɗi, a wi, "Alhamdulillah, on jaaraama, mi weltike moƴƴi, mi duyike min." 5 millions on. Ɗin ɗon jooni ko min jeyi. Kono si min haaldi yo sottito, o sottike, jooni min haaldi ko 5 millions o sottitorta. Fewndo ɗon o mari 20 millions. O jonni lan 5 millions on ko ɓen haaldunoo kon. Ɗiɗa mina, no 15 millions ɗa. Ɗum ɗon gasata. Mi waawataa ɗi hettugol hannde kadi, ko ɗum o faalaa yewtude ɗo. Wa laysa lahu wat'u mukatabatihi. Laatanaaki jeyɗo on o yottagol korɗo makko mo o woni e sottitaade, maa wonɗo e sottitaade e juuɗe makko. Himo jogii korɗo. Ɓe haaldi jooni korɗo on yoɓay haa sabakaari hetta hoore mum. O yoɓiray ɗi seeɗa seeɗa. O fuɗɗike yoɓude. Ɓay o fuɗɗike yoɓude, hannde kadi nayi ɓe yiidu e ndaɗɗudi. En jantike ɗum ɓaawo, wiide ko ɓuri sellude kon, imo waawi yiidude e makko. Wa ma hadatha lil mukatabi wal mukatabati min waladin dakhala ma'ahuma fil kitabati wa ataga bi itqihima. Ko heyɗi kon wonande sottitooɗo gorko maa sonnaajo, ko heyɗi kon e ɓiɓɓe, ko ɓe heɓi ɓiɓɓe kon. Woni ɗum ko ɓaawo fuɗɗagol sottitagol ngol woni ko ado muɗum. Ɗum ɗon naati kañum kadi ukkike e haaldi fotti on e nder ko wona e yoɓeede kon. Si ɓe rinɗi, haray on ɗon kadi rinɗi. Ko wiɗen kon naane, mo heewi fillitagol. Si tawi a haaldi an e korɗo ma, wonde yo yoɓu haa saabakaari o hetta hoore makko. O yoɓi, e ko woni yoɓude ɗon kon, si tawi mo sowi ma mo muyninde, ma mo jogi intérêt, ɓen no fof naati nder ton goy. Annda ka o timmini, o rinɗi o, hara ɓen no fof yahi laawol mum goy. Ko noon kadi si tawi ko jiyaaɗo maaɗa gorko, on haaldi yo sottito, o fuɗɗike sottaade, mo joginoo noon ɓiɓɓe, ɓe o heɓi e juuɗe e korɗo goɗɗo go mo jombi. Ɗo kadi, kanka ɗo kadi mo waawi naadorgol ɓe, o inna ko min noon, ko min e ɓeynguure nden. Si tawi ko an jeyi fow. Si tawi noon ɓen ɓiɓɓe ɗon, ko korɗo goɗɗo goo on, ko goɗɗo goo ƴetti korɗo mum, okki maccuɗo ma on. Ɓe jiidodi. O wi'a, "Ha, mi ƴonnima o korɗo ɗo yo jiidodu, kono noon ɓiɓɓe ɓen ko min jeyi goy." Ɗo an jeyɗo maccuɗo on, ɓiɓɓe ɓen na an jeyi. Ko ɗum waɗi, si tawi an e jiyaaɗo ma on haaldi sottitagol, ɓiɓɓe natta ɗon, puisque jeyal ngal no serti. Ɓee to ko o to jeyi, ɓee ga ko o ga jeyi. Kono si tawi ko gooto jeyi, neene on e ɓiɓɓe ɓen, ma baaba on e ɓiɓɓe ɓen, ko gooto jeyi. Si ko baaba on sottiti, ɓiɓɓe ɓen naatori ɗon. Si ko neene on sottiti, ɓiɓɓe ɓen naatori ɗon. Ko ɗum o faala en yewtude ɗo. Wa tajuzu kitabatul jama'ati, no dagi haaldudugol sottitagol jama e finde e haaldigal gootal. Kono wala yu'taguna, ɓe rinɗata noon illa bi ada'il jami'i, sina hara ɓe jonnu fow. No sella jooni, si tawi ko gooto jeyi jiyaaɓe, na jogi jooni jiyaaɓe, ɓiyette so ɓe njowo. Ɓe fof ɓe haalda ɓe inna, "He, e to ɗen hetten hoore men e juuɗe ɓe." Ɓe ara ɓe tawan ɓe inna, "Jooni meɗen faala sottitaade e juuɗe mon." Ɓe fof, hara na gooto gooto. Min na awa, bisimilla. Min na on waɗay 30 millions. On fof on waɗay 30 millions. Hara men de tayali an, yo ɗi divisé hakkunde mon, o ɗa ha sabakar, o ha sabakar. Men jooni 30 millions, jooni ko wa duuɓi jelu waɗon ɗi yoɓi, ma ko lebbi jelu. Ɓe na men lebbi 10 tun hara men gayni. Jooni 30 millions divisé par 10, haray ko jelu na 3 millions. Jooni lewru be on adday 3 millions, lewru be 3 millions. Jooni noon kamɓe ɗon, wona obligatoire tawa ko ɓe sendude ɓe fota hakkunde maɓɓe. No waawi si goɗɗo goo no jogii moyen ɓuri ɓeya, o waawi jooni on na jooni, gooto ina jooni min mi ƴetta 1 million o. O wiya 2 millions, onon nayo, ndaare ɗum hakkunde mo ɓe 500 000, 500 000, na problème. An jooni ɗo ko mojobere haldi fotti on yani e hoore muɗum. Jooni jeyɗo ɓen, kañum ko landi ko montan halda ɗon. Honno ɓe sendita hakkunde maɓɓe? Ɗum ɗon no ɓe tawri ton wo. Kanko taw tefu taw yeynu. Kanko lewru be yo ƴantiɓe 3 millions. Ko honno ɓe heɓita ɗi hakkunde maɓɓe? Ɗum no ɓe yewtiri, ɓe fottiri ton wo. No waawi ɓe senda ɓe fota ter. No waawi ɓe ɓurdindinna hakkunde maɓɓe. Ɗum haray no selli ken. Wa laysa lil mukatabi itqun wala itlafu malihi hatta yu'taqa. Daganaaki non wonɗo e sottitaade ka o rinɗina, maa ka o bonna jawdi makko ndin haa tuma o rinɗi. Jooni goɗɗo o haldi e jeyɗo mo on, ɓe haldi montan, ɓe sendiɗi, ɓe haldi jooni ko étape, étape, lewru be ko ɗum ɗo. O non wonɗo e ɗaɓɓude rinɗugol ɗo, kan kadi mo mari jiyaaɗo, mo soodi goɗɗo. Sellata ka o rinɗina on. Maa ɗum mo mari jawdi, sellata ka o ƴetta ndin jawdi o okkitira. Haa tuma o gayni rinɗugol. Fii honɗum? Jooni mo waɗi goɗɗum taw ka daande makko, warki ka daande makko taw. Si o ƴetti, o rinɗini ɓe o mari ɓen, ma o okkitiri jawdi ndin, yahoy non o ronki heɓude ko o timmindira ko o haldi e jeyɗo mo on kon sottitagol ngol. O yiltoto jooni, o wonta kadi maccuɗo. Jooni noon l'islam faala ko yo rinɗu. Jooni au lieu taw o rinɗingol, ma o okkitirgol jawdi makko ndin, yo waɗu taw farli ka daande makko nden, yo timmin taho sottitiigu ngun, on tuma so jeyi hoore makko, On tumaati ko o marno ko so fof so faala o rinɗina e nde wootere, ma so faala o okkitira e fof nde wootere. O wi, "Wala yatazawwaj, wala yusafiru safara al ba'ida bi ghayri idni sayyidihi." Wo o njombata sina hara o diisini jeyɗo mo on. Ko noon o yaata voyage woɗɗuɗo sina o diisini jeyɗo mo on. O anndi ka o fuɗɗi sottitaade ɗon. O fuɗɗi geɓde indépendance seeɗa. Kono o lannaali, wonaali total. Haa jooni ɓokkun kun no heddi seeɗa. Ko ɗum waɗi wonaa yo yahu yaadu woɗɗundu tawa o ya annda. Ene konto de kaari woni. On mi nani mo yahi Chine. Ɗum o wayna kila. Kaari mo sikkude ndu muraadu gasi. O haana waɗde ɗum. Ko noon jombugol ngol ɓay haray ko fereeno nder ton. Wota o ƴettu mbuuɗi makko ɗi fof o ukka ɗon e jombere. O ronka noon heɓude ko o jonnoya mo haaldidi on, jeyɗo mo on par lewru. Ɗo yo diisa mo to, "An, jooni noon miɗo faala jombude ɗon, an noon en jogondirani." Haray, kono ɗum ɗon watta batte, problème alaa, ko haalduɗen ɗon, tuma hewti wo mi yoɓay, na problème. Ko mi jombata ɗo ko to ɗon mapping on, ella alaa haray. Daganaaki noon, jeyɗo mo kadi ka o toŋana mo, o inna, "Non, non, non, gasata." Si tawi tun bonnoyta haqqe makko on kanko, firtata ko ɓe haalduno kon tuma hewti o jonnay mo. Aray oya mo jogi haqqe jombugol ma voyagugol. "Wa idha mata wa lahu waladun qama maqamahu wa wadda min malihi ma baqiya alayhi halan." Si tawi ɗon o wonɗo e sottitaade ɗo, fuɗɗiiɗo sottitagol, o maayi ado timminde. Kono mo mari ɓiɗɗo. Himo mari ɓiɗɗo. Yo ɓiɗɗo makko on ar lonto mo daro ɗon ka place makko, wa wadda. Ma ɗum wa adda, fof ko gootum. O jonna min maalihi e jawdi ben makko ndin. Ma baqiya alayhi ko luttuno e hoore ben makko kon. Haalan kon non ko ɗon e ɗon goyi. Jooni goɗɗo fuɗɗike sottitaade. Ɓe haaldi ko e nder lebbi 10. Lewru be 500 000, 500 000. O yahi ka lebbi jeɗɗi, o maayi. Jooni lutti lebbi tati, ɗo yo timmi. 500 000 laabi tati, ɗum ko 1 500 000 ka. Jooni, ɓiɗɗo makko on, yo ndaaru si tawi be muɗum no luttini jawdi, ƴetta on 1 500 000, ɗon e ɗon jonna oya hetto. Taw o wiyata noon jooni, awa, ɓay haray no lutti lebbi tati, jooni ko lewru be mi jonna on 500, lewru be mi jonna on 500. En wii no mayde nden bonnitay lajal. Jooni lajal ngal lanni, ko ɗum wasi o wi haalan ɗon e ɗon, o daara ko lutti kon fow, nujuumji luttuɗi ɗin fow, o mooɓa ɗi fof, o jonna oya nde wootere, hara ɓe, kanko wuurɗon, o rinɗi, oya kam maayi. Wa waritha man ma'ahu min waladihi ma baqiya. Wa warisa, o rona, kanko ɓiɗɗo on, man ma'ahu, e ɓen ɓe o wondi, min waladihi, immorde e ɓiɓɓe makko, ni walad, ko mufrad. Ka usul, ɓe inni al ismul mufradu, idha udifa ila damir, asbaha jam'an. Innde, hara ko gootum. Si wattaama e lamiru, ma damir, haray woni jam'u. Sa inni waladu Muhammadin, ko waladu, ko gooto. Sa inni waladu Muhammadin, ko ɓiɓɓe Muhammadu. Waladuhu, no sella si tawi anndi ko gooto, wona waladuhu, ɓiɗɗo makko on. Si ko ɓe buy kadi, a waawi wiide waladuhu, ɓiɓɓe makko ɓen. Fii kala lafdu on ko mufrad, kono ɓay udifa ila damir, fa yahmilu ma'ana al jam'i. Ko ɗum wasi o wii ɗo, el o wii ɗo, wa warisa man ma'ahu min waladihi ma baqiya. Jooni, Oo ɗoo mo ben mum maayi, tawi no fuɗɗii sottitaade e juuɗe jeyɓe ɗum ɓen, kono gaynaali. Wi'uɗen ɓiɗɗo yo daro place ben mum kisan, eto timmintina ko lutti kon, haray rinɗi. Ɓay non haray rinɗi, si tawii ben mum no luttini, ɓaawo ittugol ko timmintinna fii sottitagol ngol, tawi lutti e jawdi ben makko ndin, haray kanko on ɓiɗɗo dariiɗo on place ɗon, e ɓiɓɓe luttuɓe ɓen, ɓe rona ko lutti kon. Hande kadi, jeynooɗo ɓe on ronata ko waɗi ɓe timmini, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa in lam yakun fil mali wafa'un, fa inna waladahu yas'awna. Ay, ko ɗum waɗi waladahu yas'awna, o wi'i al yas'a. Seede ko wi'uɗen kon wonde ismul mufrad, iza udifa ila damir, asbaha jam'an, ko ɗum wasi o addoy ɗo ni yas'awna. Si tawi non e ndi jawdi luttundi. Fano en gayn ɗum en degal dambugal yette soɓe, kono mi annda o. O wi, si tawi non ndi jawdi ndi oya fuɗɗino sottitaade, o maayi, tawi jawdi luttundi ndin yonata ko timmintinna ko haaldanoo kon. Jooni en wiino ko 1 500 000 lutti fii lebbi tati. Tawi noon jawdi ko e acci kon fof ko 500 000. Yo ɓe ƴettu ɗum noon ɓe fuɗɗora, ɓiɓɓe makko ɓe ƴettu ɗum noon fuɗɗora. Haray oya 1 000 000 ko honɗum? O wi, "Fa inna waladahu yas'awna fihi." Ɓiɓɓe makko ɓen yo ɓe eto, ɓe golla fii timmintingol on 1 000 000 noon ɓe jonna jeynooɗo ben maɓɓe on, ɓe hetto. "Wa yu'adduna nujuman." Ɗo noon, ɓay ko kamɓe woni e etaade, ɗon ɓe inataake ɓe jonnu cash ɗon e ɗon. Ko jooni e nder lebbi ko haaldanoo kon, lebbi ɗin tati. Jooni si ɓe jonni woni lewru, lutti lebbi ɗiɗi, ɓe eto e nder ɗin lebbi ɗiɗi, ɓe heɓa 1 000 000 o. Si tawi ko ka jawdi mayɗo on wonno, no yoni ko timmintinna, ɗon wiyataake ko be lebbi ko ɓe jonnu ɗo, wona kadi lewru ɓe jonna, wona kadi lewru ɓe jonna. Ɗon ko fof ko ɓe jonnu, puisque ɗon yoni ko ka daande oya, daande nden iwi, ka jawdi makko wona itteede. Ɗo no jooni iwi, jooni wonti e daande maɓɓe. Ko daande maɓɓe nden no wooda, haray lajal ngal be ngal continue. Ɗo o wi, "In kanu kibaran," si tawi ko njanɗuɓe, ɓe waawi golle. "Wa in kanu sigaran," si tawi noon ko ɓe fanɗuɓe, ɓe maɓɓe fuɗɗinoke kono gaynitaali. Maayi accaali jawdi ko gaynitirte. Kamɓe ɓen ɓe waawata gollude, ɓe heɓa ko timminire. Haray o wi, "Wa laysa fil mali qadru an nujumi ila bulughihim sa'aya." Tawa jawdi ko ben maɓɓe acci kon alaa ton embere. Ɗin ceerji, ɗen geɓe eɓɓanooɗe, e ɗo e ɓe timmu hewtude waawugol golle, haray ko honɗum lutti hannde kadi? Raɓɓuɓe woni jiyaaɓe. Woy, alaa ko waawde. Jooni o fuɗɗike, o yahi haa lutti 1 500 000. O maayi, o acci kono ko paykoy. Jooni, on 1 500 000 luttuɗo ɗon ko e nder lebbi tati. Ɗin lebbi tati ɗon, haray ɓe waawaali gollande hoore maɓɓe ɓe yoɓa. Alaa mbuuɗi ka ittee ɗum ɗon yoɓee. Jooni heddike ɗin 1 500 000 waalike ɗon, ɓe woni jiyaaɓe taw. Haa tuma ɓe hellifoyaa wo, ma haa tuma ɓe waawi gollude wo, ɓe golla, ɓe timmintinna ɗum ɗon, ɓe hettoo. Ma goɗɗo goo moƴƴo e maɓɓe jonna ɓe ina hey 1 500 000 ina ɓe jonno ɗum ɗo hetto ɗon onon kadi. Ma oya inna mi muññanike on jooni, halas ɓay ben mon maayi, alhamdulillah, jooni haray ko lutti ko mi muññanike mo, ɓe rinɗi. Wa in lam yakun lahu waladun ma'ahu fi kitabatihi warithahu sayyiduhu. Si tawi noon oo ɗo wonɗo e sottitaade, o yahi haa e nokku, o timminaali, anngal timmingol ngol na anngal margol mo. Kono ɓay ko haalda ko lewru be haa sabakaari, ko lebbi 10 ɓe haalduno, o yoɓi e nder lebbi jowi, tun o maaya. O maayi, jooni no lutti ko yoɓetee. Imo mari noon jawdi, hay ɗin ɗon yoɓa goɗɗum kadi luttay. O mara ɓiɗɗo. Ndin jawdi ɗon noon haray ko hombo hendoto ndin ɗon? ko koohoo makko on. O hendoo ɗiya ɗaa timmintinɗi e kitaaba on, ko lutti kon kadi o rona ko kanko jeyi. Wa man awlada amatan, mo heɓini korɗo. Kono na korɗo wo korɗo de, ko korɗo makko. Ɗum ta yette soɓɓe nan ɗum ɗo, ɗum ɓe na joni, omo heɓini korɗo. Mo heɓini korɗo muɗum, falahu an yastamti'a minha fi hayatihi. Haray no daganimo ka o dakmito e o korɗo makko mo heɓini e nder ngurdam makko ɗan kanko. Wa tu'tagu, kono o rinɗay kanko korɗo makko on min ra'si malihi, ka hoore jawdi makko, ba'da mamatihi, ɓaawo maayugol. O ɗo ni ummul walad. Wala yajuzu bay'uha, dagaaki yeeyugol o. Wala lahu alayha khidmatun. O ala e hoore o ɗo korɗo makko mo o heɓini, heɓani mo ɓiɗɗo gorko, fawaaki o korɗo makko ɗon kurkanagol mo gollugol golleeji njani. Amma golleeji tesooki no waawi, wano wuppangol mo, wano defangol mo, e weƴƴitugol dankiki, e lootugol suudu ndu. Kono yaw, o golla ka ngesa, o golla ɗum ɗo, o golla ɗum ɗo, o woye. Wala ghallatun, wona kadi e nafoore. Ghalla, wona yo ƴettu mo jooni o inna, o naɓa mo yo gollan goɗɗo, o yoɓa, yoɓe, tawa ko heɓoyi toon kon ko kanko hendoto. Ɗum woni ghalla. Ghalla ko jooni a ƴettugol machine ma luwina, ko heɓoto ɗon ko ɗum ko ghalla. Daganaaki mo ka korɗo makko on ɓe wonda haa o korɗo makko on jibinana mo. O ƴetta on korɗo makko ɗon, o naɓa, o gollina mo nokku goo, woni ko e usine, woni ko e galle, woni ko e bureau, woni ko e atelier, woni ka woni wo, tawa njoddi ndin ko kanko hendoto ndi. Dagaaki. O wi, "Wa lahu dhalika fi waladiha min ghayrihi." Kon non, no daganimo o waɗugol ɗum ɗon e ɓiɗɗo on korɗo makko, tawa na kanko woni ben on ɗon ɓiɗɗo. Si tawi on korɗo makko no heɓanoyno goɗɗo, ɓiɗɗo gorko, on njanɗi, o arti on korɗo no wiɗen non, jooni o wattimo ndaɗɗudi, jooni on korɗo makko heɓanimo ɓiɗɗo gorko. Wiwɗen kanko korɗo on ɗon, o naɓata on ɗon nokku goo, o gollinamo fii yo hendo njoddi ndi. Kono non ɓiɗɗo korɗo on, mo tawata ko goɗɗo goo woni baaba mum, na kanko, on himo waawi mo naɓude o gollinoya, si tawi heɓike o hendo. Himo waawi mo gollinde kadi kanko e golleji makko personnel. Kono wa huwa bi manzilati ummihi fil itqi, yu'tagu bi itqiha. Kono non on ɓiɗɗo, en wowlino naane, fahin o filliti. On ɗon ɓiɗɗo no jokki neene mum ka rinɗugol. Ɓay jooni neene makko woni ummul walad. No annda ñande on ɗon, ñande jeyɗo neene makko on maayi o, haray automatiquement kan kadi o rinɗi. O rinɗiday e ɓiɗɗo mawɗo on. O anndi jeyɗo mo on, o jooni o korɗo on jibinanoyi goɗɗo. Arti ka jeyɗo ɗum on heɓani on ɗon kadi. No annda on mo heɓani jeyɗo mo on, on ɗon kanko dimo. No wiɗen non naane. Kanko non korɗo on o rinɗugol no yowi e on ɗon maygol. Si o maayi, kanko korɗo on o rinɗi, o ɓiɗɗo mo o heɓuno kadi to o ardi e muɗum on kadi hara rinɗi. Hara rinɗi. Ko waɗi en wi ɓiɗɗo on ko jokki ko neene on. O wi wa kullu, afwan. Wa kullu ma asqatathu mimma yu'lamu annahu waladun fa hiya bihi ummu waladin. Korɗo aaden, si reedu makko ndun yani, tawi anndike ndu reedu ɗo anndaama jaa ko ɓiɗɗo gorko ni, ɗum ko ɓodde lebbi nayi heɓi ɗum. Haray o woni ummul walad. Wonaa be o jibina ko wuuri. Hay si reedu ndun yani, tawi woni formu neɗɗo, woni anndaama ko ɓiɗɗo Aadama, anndaama o ko gorko ni, haray o woni ummul walad. Ko wiɗen kon dagaaki ka o yeeye hannde kadi, dagaaki ka o kurke, dagaaki ka o okkitire nokku goo, ɗum ɗo fof haray o woni ɗum fii kala ɓiɗɗo makko on wuuraali. O wi, "Wala yanfa'uhu," nafataa mo kanko jeyɗo korɗo makko on, Al azlu, follagol, ida ankara waladaha, si o yeddi ɓiɗɗo oɗo korɗo makko. Wa aqarra bil wat'i, kono o qirritike wonde ɓe yiidi e ndaɗɗudi. Joni, o andi wonde yetti soɓe ne jogi kala banteyagal. Ko woni azlu, ko yiidugol e sonnajo muɗum ha hewta ka ndiyan ɗan yaltata ɗon, sorta hibba ɗan yaasi. No waɗe ɗum fi hulgol ta sonnajo on ƴettu reedu. No gasa, ara imo muyninde, on tigi faalaka o heɓa fewndo ɗon, ma o sella, ma, ma, ma. Almuhim, ɗum ɗo sahaba ɓen ɓe fillitike, ɓe waɗayno ɗum, Alqur'an no cippade, Alqur'an en naali acce. E tele anda, Allah no andi ɓe wadde. Dan ɗo mo faalaka e sonnajo mum heɓu sabu ɓikkun kun no fanɗi, bobon kun no fanɗi, sinda waɗugol ɗum ɗo, edi ƴettugol lekkele ko adda kon, ko haɗata sonnajo ƴetta reedu. Ɗum noon ko heewi kon ɗen lekkele, ɗe adda e conséquence ji kaanuɗi wonande sonnajo on. Adda e ƴiƴan nan jokkodira wonde har ɗan taƴata, e gasa jonte. Ma, en tout cas, perturbation waɗay ka règle ji. Ɗo, no ari hadisaji goɗɗi goo, ma e konnguɗi goo, ko hollata wonde ɓe inni ɗum ɗo ko huwal wa'du as-saghir, wa wa'du khafi. Wo, yani ittugol ndiyan ɗan hibba ɗan yaasi, fayda ko wargol ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo mo heɓaaki taw, ɓay ko ɗum ɗon heɓata, watta ha ɓiɗɗo heɓo, kono o woye. No dagi, ka dagagol. Jooni noon, si tawi goɗɗo no jogii korɗo, himo yiidude e korɗo on, kono himo yaltini ndiyan ɗan hibba ɗan yaasi. Korɗo on noon ƴetta reedu. O inna, "E, no ɗum woniri? Min mi accaali toon ndiyan. Awa na ɓiɗɗo an ni." Nodde mawɗo on. Ene, hari ɗon yiidude. Hii, kono mi hibbayno ɗan yaasi. O, o, ko ɓiɗɗo ma. O wi'ugol ɗon wonde ko yaasi o hibbayno ɗan. Ɗum gasa goɗɗum molti toon futti o anndaali. Allah ko watta kon ko kanko tun anndi. So yiɗi waɗde, ko lana maaki go e hadis on, si Allah yiɗi taggol o taga, on tigi mara feere. Goɗɗo go waɗi ɗum, e o yahi o place oyi, kanko e sonnajo makko wiyete lawlab, waɗugol appareil, ko kala tan ndiyan ɗan hewtoygol ka ɗan yaata toon. Awa o ɓay fay ɓen sukki, jooni yo ɓe ñeeñinir noon. Ɓe yahi ɓe place oyi ɗum haa moƴƴi. Ɓe jokki haaju maɓɓe, kamɓe ɓe felliti ɗo. Awa ko ndiyan ɗan alaa hewtoyde ka fuɗata toon. Wono e ɗon, sonnajo en kotan kaari. Goɗɗo no memino ka reedu an ɗo, ɗum no nande ko wono waɗde kon, si ɗum a waɗi. Ah, moodi, he, an ya ɗuuɗi haala. Mi anda ko kere a anda e waɗi ɗum ha. Awa. Ñaarani mo sonkani mo ɗon. Won ɗon sonnajo on acci haa ñande oya yahi ka yahata toon ka l'école. O imi o yahi ka laptaane, o imi ndaara nenan ndu muraadu, mi faamaali. Ɓe ndaari ɓe inni ko lebbi 4. Mabruk, lebbi 4. O wi windane ɗon kaydi hun. Ɓe windi kaydi hun kun. O ara, ɓe ɓannani mo, moodi makko, ɓe nafi haa ɓe haali. Tan kaari na, jannge ɗum ɗo. A fonti jannge. Awa, hamil fi shahri rabi. Ko sowi ɗo mo ka lewru naya ɓuru. E? Hono ɗum woniri? E? Ko Allah. Ko Allah heɓi ko goɗɗo wawata. Idan ko ɗum ɗo si mawɗo on inni, "Ah, min heyi, ndiyan ɗan ko yaasi to mi hibbayno ɗan." Ɗum ɗon jaɓataake few. Ɗum o wi ɗo nafataamo, o wi'ugol kanko ko yaasi o hibbayno ndiyan ɗan, awa, madama o qirritike wonde hari ɓe yiidude. O yaafoto anndi, menen ko ka tukulorɓe to men janngi, ko takkete ko fof men tumbay. On yaafoto. O wi kono fa in idda'a istibra'an lam yata ba'dahu lam yalhaq bihi ma ja'a min waladin. Si tawi non gorko on nodditike, wi'i wonde o jarribino o, waɗi istibra. Ɓaawo o waɗugol mo istibra, o yiidaali e makko ɓaawo ɗum ɗon few, haray ɓiɗɗo on o ƴellintintaake e makko, o wiyata ko ɓiɗɗo makko. Maanaam, istibra ko habbagol dumunne haa anndoo o sonnaajo ɗo ɓiɗɗo alaa ka reedu makko. Ɗum no waawi habbo dumunne haa o yi'a ƴiiƴam fiilayeeru, o laaɓa. Ko aada on ɓuri yaarude kon ko wonde sonnaajo sowiiɗo, o yi'ataa ƴiiƴam fiilayeeru. Jooni si woni o accii kanko jeyɗo korɗo mum on, o accii yiidugo ena jooni, accu, mi accii mi annda si tawii ko a sowiiɗo maanaa a sowiiɗo. Jooni en alaa yiidude ɗo to. Wonoya haa on dumunne, o yi'a ƴiiƴam, o fiilo, o laaɓa. Eyo, alhamdulillah. O wi'a, "Ha, min lewru kaariiru, mois de septembre, mi lafsinino mo. Min woni ɗon lewru, min yiidaali haa o fiili, o laaɓi. O wuppi fes, gila on tumaati min yiidaali. Ka?" O inna, "Hii. A, jooni noon reedu feeñi. Ɗo ko an anndi kon to ittiri. Ɗo, kanko ko o wii ɗo kon, on ɓiɗɗo ɗon, o wattirtaake mo, o wonta ummul walad. Harani ka na ummul walad. Ɓay tun woni tanƴinaama ndu reedu ɗo ko nokku goo heɓiroy ndu, o anndi o woni ummul walad o hara ko jeyɗo mo on o heɓani. Si tawi ko goɗɗo goo o heɓani, haray wona ummul walad hannde kadi. Yarli nde ñaawore ɗo no waawi watteede kadi ka rimɓe. Maanaa mum jooni, goɗɗo tawa mo yidde e sonnaajo makko, ɓe wonda ɗo, ko iwɗo Europe ma ko iwɗo Amérique ma Angola, o wara o wonda e sonnaajo makko ɗo, haa takko ka o yahata ɗon, sonnaajo on wuppa. Wi'en jooni, ɓaawo o wuppugol, ɓe yiidaali. O nangi law makko he, o acci mo wuppude, o yehi. Woni a noon, lebbi 9, lebbi 10 tun, o nan sonna makko jibini. Yarli ɗon haray on ɗo ɓiɗɗo mo waawi mo riiwude, fii wonde ɓe yiiduno haa e laawol ka ɓatto ka o fokkita ɗon, o acci sonnaajo on no wuppude. Ɓaawo o laaɓude, ɓe yiitidaali. Yarli ɗum noon no yona ko o riiwira reedu ndun. Ko ɓuri sellude kon gasata, o riiwirta fii ɗum ɗon. Ko waɗi mo waawi woppude tawa ka ɓe yiidunoo ɗon, ɓe, ko wiyetee kon, honno wiyetee? Liqah, tawa liqah on heɓike. Tawa boofo koy koy e gilkun kun yiidi maroyke nokku goo, ronka yoolodude e ƴiiƴan ɗan. No waawi wonde. Idan ɗum ɗon tun watta haa ɓiɗɗo o riiwe. Yani riiwugol ɓiɗɗo heɓaaɗo e nder dewgal. Gorko on e ɓeyngu muɗum no yiidude. Ka sharia ɗum naa ko weli fii. Wala yajuzu itqu man ahata ad-daynu bi malihi. Dagaaki wo, kanko ko wi'i ɗon kon, dagaaki rinɗingol mo ñamaale huuɓiti jawle muɗum. O anndi ka rinɗingol. Taw ko mi innuno kon law l'islam ko waɗiri njiyaagu ko fii wallitagol mo alaa doole. Neɗɗo mo alaa ko dankoo ɗum fes, si accidaama e hoore muɗum, haray ko tana. Si tawi goɗɗo jooni woni ko jiyaaɗo, himo mari jeyɗo mo, ñamaale o ñawlike haa tawi no ƴantire nokkeeli fof, o alaa ko yoɓira few. Kanko ko wi'ɗo o dagaaki rinɗingol on. Koni sa rinɗini on ɗon, a accidima hoore makko. Anndi fannin o rinɗaali, haray an jeyɗo mo on no waɗɗi ma ya ñammin mo, ya holtin mo, ya ñawndu mo, ya hoɗin mo. Kono si a rinɗinii mo hannde kadi fus jokkaama. Oɗo noon o mara, o waawataa jogaade hoore makko. O accidaama e hoore makko. Waawa ko Afrique wi heɓi indépendance. Ka. Tana. Ya tawa goy gasata. Tawa gasata. A waawata moƴƴinde hay mesela. Hay huunde ko waawuɗaa ala. Inna jooni min mi jeya e hoore am. A wowlay ka konngol, kono ka kuuɗe marsoyta. O wi o ɗo yo wonu taho e ley koyɗe goɗɗo on danko mo ɗon taho haa tuma o heɓoyi feere waawugol jogagol hoore makko, on tuma no sella ka wi'e, jawni yara an arinɗinaama. Ɓe wattori ɗo wano no gasa wonno o wowloya, mi annda so wowloya ma so wowlta. Si ko paykun kadi tosokun, kun no kadi rinɗingol kun gasata. Kun alaa mawɓe. Kankun tun, arinɗini kun, a accidi kun e hoore makko. A accidi kun e tana. Ko non feetuɗo, on kadi rinɗintaake, puisque so a rinɗinii mo, jooni hay huunde alaa ko waɗɗi ma telen makko. O waawata waɗande hoore makko. Ɓee ɗoo fof waray ko yo ɓe won ɗon tawa ɓe danke, yani l'islam wi a macca nga ko na ya wi ko ya kurkumo, ya waɗ mo ɗum ɗo, ya jeyi, ya waɗ ni, ya wattitir ni. Ko ya danko. Jooni noon dankagol ngol ko ya waɗu ko o mara feere kon, kan kadi o waɗa ko o mari feere kon. Haray woni wallondiral. Tadamun. O wi, "Wa man a'taqa ba'da abdihi ustutimma alayhi." Mo rinɗini yoga e jiyaaɗo muɗum, timmintinte e hoore makko. So a wi jooni jiyaaɗo ma, awa feccere ma nden mi rinɗini. Obligatoire ko wi he, be timmina. A timminay goy. Ɗon ko be timmina. Wiyata ko jooni yo heddo ɗon feccere goo ko o dimo, feccere goo na o dimo. Ɓay tun ko an jeyi mo o fop. So a wi a rinɗini feccere nden, haray fof timmi. O wiya, "Alhamdulillah, on jaaraama. Duyke mi weltike." Wa in kana li ghayrihi ma'ahu fihi shirkatun, ma ɗum sharikatun, quwwima alayhi nasibu sharikihi bi qimatihi yawma yuqamu alayhi wa ataqa. Si tawi noon, hara goɗɗo goo no mari geɓal e o jiyaaɗo makko, mo jiyaaɗo mo o rinɗini, mo kafiti e goɗɗo, goɗɗo mari toon geɓal. O wi kanko on telen ko makko kon o rinɗini, ko ɓe ɗiɗo kafi jiyaaɗo on. Hiɓe fota kadi ter, feccere, feccere. Oya wiya min feccere annde mi rinɗini koy. Jooni lutti feccere oya nden. Kanko wi ɗo rinɗini on. O wi, "Quwwima alayhi nasibu sharikihi." Qiimete e hoore makko geɓal ɗimmojo makko on. Ndaarete jooni o jiyaaɗo ɗo. Inne o ko jelu wano o ko jelu yeeyete. Ɓe inna o ko boni boni o, o heɓay 20 millions. Jooni en anndi geɓal ɗimmo makko kanko rinɗinɗo feccere mum nden ko 10 millions. Haray ko honɗum o watta? Ko yo yoɓu on 10 millions ɗon, o jonna ɗimmo makko on, o hendo baraaji rinɗingol ngol fof. O wi ɗo, "Quwwima alayhi", qimdete e hoore makko, "nasibu sharikihi", geɓal kafidiiɗo makko on, "bi qimatihi", e qiima mum on, "yawma yuqamu alayhi", ñande o ñaawa wonde yo yoɓu. Jooni so o wi tun, o wi hannde, "Ah, min do feccere nde mi rinɗini." Wona ɗo, o lebbi tati. Jiyaa ɗon wullito inna ha, min dey ko ɗiɗo jeyimmi, ko kaari e kaari. Kaari noon wi kanko sengo makko ngon o rinɗini. Miɗo, mi heddike noon ɗo hino naato mi jeya, naato mi jeya. Mo wa jogi haqqe wullitagol e hoore laamu ngun. Laamu ngun nodda oya, a wiino, a wi a rinɗini ko sengo ma ngon, hii. Ɓe nodda oya, an noon sengo ma ngon ko hono wiɗa? Ah, min miɗo jogi kam, mi jogii ɗon dey. Min feccere nde miɗo jogii nde. Ko nden ñande ndaarete o ko ƴiim makko on ko jelu. Wonaa ñande o yarinɗinno feccere mum nden. Ko ɗum wi, "Yawma yuqamu alayhi." Si tawi woni aroy e ñaawugol, ma e o noddoyaama, innama awa jooni noon ɓay si a anndaano, awa men anndinima wonde si a kafidi e goɗɗo jiyaaɗo, an ko ma kon a rinɗini, haray si oya jaɓaali rinɗinde ko mum kon, ko e ma yiltete haa yoɓa kadi nde a feccere, o wona dimo e konti ma, ƴetta wala on fof. Ñande o wowlana ɗum, ko nden ñande qiima on ndaarete ko jelu. Wona ñande kanko o wino o rinɗini, si tawi acciri hakkunde muɗum. Annda sen faami? Tayyib. O wi wa taga o rinɗa. Fa in lam yujad malun, Si tawi noon o rinɗinɗo feccere mum nden, tawi feccere o yande jooni no hawri 10 millions. Kanko noon o rinɗinɗo feccere mum ara nun o mara. E wi si mo mari, haray ko obligeaɗo ko yo jonnu rembourse oya. Jooni maccuɗo on wontani mo o fop, o rinɗi noon jooni. Alhamdulillah, kanko kadi Allah rinɗinay ɓanndu makko ndun fof e yiite, no ardi noon e hadisaji selluɗi. Kono o mara jawdi. O wi, "Fa in lam yujadu malu, baqiya sahmu shariki raqiqa. Wa yustasa al abdu." Ko to e deftere ɓe ne yustasa al abdu. Si tawi kanko rinɗinɗo feccere mum nden, o mara ko rembourse oya. Hara jooni feccere oya nden, heddike ɗum ɗon kanko maccuɗo. Ko feccere ko maccuɗo, 50% ko maccuɗo, 50% ko dimo. Ɓe wi yustas a, wiye noon jooni gollu noon an kadi wakkilo. Kata kata no ha heɓa 10 millions luttuɗon jooni na ɓoɗa hettoɗa. Ɗon haray kanko fawi. Ha ñande o heɓi o, ma ñande oya muññanimo o, ma ñande moƴƴuɗo ari, e jonni oya o hetti hoore makko o. Wa man mathala bi abdihi muslatan bayyinatan min qat'i jarihatin wa nahwihi ataqa alayhi. Man mathala tamthil, ko taƴugol, mo taƴi bi abdihi e jeyaɗo makko, muslatan, taƴande, waɗi mo tosotinde. Musla ko waɗugol tosotinde, bonnugol teral. O waɗi ɗum jeyaɗo makko on, tawi nden tosotinde no ɓangi, no andi. No yi o a yiyata ina, "Ko ɗum wamma ɗum? Ko mbo taƴi ɗum ɗo? Ko mbo, ko mbo?" So o waɗi ɗum, o eɓi, o wi, "Min qat'i jarihatin", wano taƴugol teral. Jariha ko kala teral, si ko hondu, ko wiye jariha. Junngo ngon fof ko jariha. E noppi ɗin no konta ko jariha, udu. Koyɗe men, ñiiƴe ɗen men. Si o taƴi hondu jeyaɗo makko, ma o taƴi nowru ndu, ma o feppiti kinal ngal ɗo, ma o itti ñiire makko nde. Ɗum ɗo fof so waɗi, ma o barmi, o barme njano. Ɗo, atuga alay haray o rinɗi. Andi, nela aɗon tawi goɗɗo no piya jeyaɗo muɗum. O ari, o ewtiri ɓaawo makko, o ari, o hewti, o tawi no piya mo. O yeƴƴiti, o tawi no nelaɗo. O nelaɗo ni, "Hey, Allah no wawma ɓuri ko wawuɗa o kon." O wi, "Nelaɗo, mi seednima oɗo, mi rinɗinimo sabu Allah." Amma ki sa waɗano ɗum, kara yiite ronkay no memude ɗe gaɓɓude ma. Ala kulli, si on tigi waɗi jeya piimo, o barminimo, ma o jukkinimo, ma o waɗimo tosotinde, haray automatiquement o yarinɗi. O landataake ko hannde kadi. Yo, yo. Naari, c'est l'islam. Ar tawi njiyaagu, tawi wawata wiye ɗum ɗo wonata. Puisque l'islam ar tawi no woodi. Kono l'islam faalano ino ittira ɗum noon seeɗa, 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 régli ha tawi fayda hannde kadi na yo luttu. Wa man malaka abawayhi. Mo jeeyi jibinɓe ɗum ɓen ɗiɗo, aw ahadan min waladihi, ma gooto e ɓiɓɓe makko ɓen, aw waladi waladihi, ma ɓiɓɓe ɓiɓɓe makko ɓen, aw waladi banatihi, ma ɓiɓɓe ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen, aw jaddihi, ma soro makko, aw jaddatihi, aw jaddatahu, aw jaddahu, aw jaddatahu, ma hara ko soro makko, ma pati makko, aw akhahu, ma siɗɗo makko, li ummin woni ko ka nene, aw li abin ma ka baba, aw lahuma ma ko nene e baba, jami'an, ɓeɗo fop, atuga alayhi, ɓe rinɗa e hoore makko. E misal joni, goɗɗo o majjondira e mawɓe makko ɓen. Wano gereji waɗirtanimo, ɓe dogira feere. O heɓoya jawdi, o hato ñina e soodugol jiyaaɗo. Ɓe na jiyaaɓe no yeeye nokku kaari da, yete sooɓe ɗon non, ɓe ɗon ɓe buy. O yaha o suɓa, o ina, "Oɗo no tiiɗi, mi soodi oɗo." Sooda mo o naɓa. Yewto no yewto ene onon ko ɓe honto, menen ko nokku kaari ko, yaha tawa ko ɓe makko. Automatiquement ara o rinɗi hannde kadi. Naawigol a mi rinɗini on. Ma tawoya ko ɓiɗɗo makko. ma tawoya ko nene makko, ma ɓe lintaɓe ɗo fof. Yahoy ha tawi inni, andi ko mi soro ma. Ko on no, en tout cas, haray won automatiquement ɓeɗo haray ɓe rindi e hoore makko. Ko ɗum wiyata atuga alayhi, haray o nidi mo. Wa man ataga hamilan. Mo rinɗini sowiɗo. Kana janinuha hurran ma'aha, haray, ko wonno ka reedu makko on rinɗidi e makko. Wala yu'tagu fi riqabi alwajibati man fihi ma'anan min itqin. O addoy masala goɗɗo goo. Joni, rinɗingol waɗɗingol. Ɗum ko wano mo nandini sonnajo muɗum e yumma mum. No waɗɗi yo rinɗindande. Ma mo wari goɗɗo e hoore kawral, kaffara on ko yo rinɗindande. Ma mo wondi, o waɗay, o ronki wadde. Ma wondi watta waɗi, o yani e wondore. No wiya yo rinɗindande. Joni noon rinɗingol ɗum ɗo, o wi, "Wala yu'tagu fi riqabil wajibati." Rinɗintake ka daaɗe waɗɗiɗe rinɗingol kaffaraji ɗin. Man fihi ma'anan min itqin. Mo tawata no e muɗum ma'ana ko fanɗi wo rinɗugol, tawa seeɗa rinɗugol no e muɗum. Wano honɗum? Bi tadbiri, bawɗinaɗo. Aw kitabatin, ma sottitagol. Aw gayrihima, ma goɗɗum go, mutagu ila ajali. Ɓeɗo fop rinɗintake fiiɗi kaffaraji. Si tawi kaffara fawike ma, tawi ko be rinɗina dande. Sellata ka rinɗina mo goɗɗo wi'i, an yangal na ñande maayo hare a rinɗi. Sellata ka sooda on ɗo rinɗinamo. Ko noon kadi wonɗo e sottitade fuɗɗike, o gaynitaki, on noon kadi gasake rinɗinede. Ko noon si tawi goɗɗo goo ko kafaɗo, goɗɗo e maɓɓe wi rinɗini sengo mum ngon. Tawi noon o mara ko timminira. O yawi kañum rinɗinta, joni ko jeyaɗo on e wakkilade fi yo rambusu oya luttuɗo. On ɗon kadi a wata sodde on ɗon, e ma goɗɗo e ɓen ɗon si, oya mo rinɗinali si kaffara yani e hoore makko, o wata rinɗinde mo. Ma'ana mum joni, si a wi joni jeyaɗo maɗa, ñande mi maayo haray a rinɗi. Tun kaffara ƴaŋe. A mara sina on ɗon. A nandini sonnajo ma e yumma ma, ma ɗum a wondi, a waɗali, ma ɗum a wari goɗɗo e hoore kawral. A wi'ama ko ya rinɗindande. Oɗo mo wiɗa, hari a fodimo, ñande mi maayo a rinɗi, on ɗon gasa rinɗinede hande kadi. Ma ɗum an e makko on fuɗɗo dino, himo sottitade, o jonnima seeɗa, no wodi ko lutti. Tun yani e maɗa, yanoyi e maɗa rinɗingol goɗɗo. Na on ɗo rinɗinta hande kadi. En faami ɗo? Tayyib. O wi wala ama. E ɓen rinɗinteɓe ɗon fi kaffara, bunɗo gastake wala aqta'ul yadi, wona taƴa jungojo. Wa shibhu, e ko nandi e muɗum. Wala man ala ghayril islami, wona kadi mo tawata na julɗo. Taban ka kaffara wargo, ɗon no wi'a qaydu on, ko rinɗingol dande o wadde tagyid bil iman. Kan kamɓe usuliyankoɓe ɓen, yo taw hara ko julɗunde. Ko ɗum o, ɗin ɗon ɓuyudiji e sifaji ko ɗin o addi ɗo. O wi, "Wala yajuzu itqu sabiyi wala rimɓe." Kono Allah no acci ɗon fi nde moƴƴere nde mi moƴƴi e makko, si tawi kanko atti mi mayde, daragol inna ko ɗo o surrete, ma men natta e mo Fuuta, ma ko ɓeɗo cippoto e ɗuma, ma ko ɗo o wattinte, ko ka berɗe waldara, ko ɓe juulata mo, ko ɗum ɗo daragol inna ko hunde kaari watta. Ɓiɓɓe ɓen ko ni ɓe naɓirte, ko ni ɓe watte, fewjugol fi makko, ɗum haray ko min. L'islam on ko min jonni ɗum ɗo. Ɗum wiyete wala. Kono si o maayi, o accali ronoɓe few, ronugol mo ngo haray ko min. Ko wiyete noon wala u ɗo, ɗum ɗo ko rinɗinɗo on jeyi. Wala yajuzu bay'uhu wala hibatuhu. Dagaaki okkitirgol on wala'u ɗon, dagaaki yeeyugol ɗum kadi fes. Yeeyataake, okkitirtaake. Ɗaɗo maaki wo wala'u, no wawi wa enɗan. Enɗan a okkitirta, a yeeyata. Ko gootum. No wayi wala'u, no wayi no misal ngal no laaɓira pos. No wayi wa colonisation. Ɓe colonise ɓe Afrique ɗo, so ƴetti Lagine ɗo. No wiya en heɓi indépendance. Kono fayda kala leydi faalaandi arde waɗa goɗɗum ɗo, investa ɗo ma waɗa goɗɗum be ɓe lando France. Meɗen faala yaade dey Lagine ɗo fii hunde kaari ɓay noon haray ɗon. Wala on ko onon jogi, haray ko onno. I yahe kono haray meɗen jogi ɗon 5%. Ma so yahi ko kaari en huwondir ton. Ma si problème yani ga, a, ko honɗum wi ɗon, a, ɓe nangodiri ka mon ton ɗo, awray ko fayɓe moɗon. Ko honɗum wi ɗon? Ɗum wiyete wala'u. No laaɓiri pos, ko ɗum woni wala'u. Ɗum ɗo, ka l'islam, sa moƴƴike e jeyaaɗo maɗa, woni a rinɗini mo ni tun fi Allah. Woni o yoɓu goɗɗum rinɗinɗa mo e hoore ɗum. Woni ko goɗɗum bonnuɗa, tawi kafara ƴaŋima rinɗinɗa mo sabu ɗum ɗo, kono nden moƴƴere ɗon no heddi hakkunde moɗon, haray ngal teddungal ɗon, ko ngal ɗon wiyete wala. Wa man a'taqa abdan, an rajulin, mo rinɗini jiyaaɗo, fi gorko, fal wala'u lirrajuli, haray wala'u on ko gorko on jeyi. Misal muɗum, mi nandini ɗo ɓeygu an e yumma, masala. Ma mi wari ɗo goɗɗo e hoore kawral. Kafara fawi kelam, rinɗingol. Mi mara ko mi rinɗina. Oɗo inna, a, min miɗo mari jiyaaɗo, joni mi rinɗinani on mo. Lonto ko rinɗina en ɗon ko joni, mi rinɗinani on mo. Haray wala on ko hombo e amin jeyi, ko kanko ka ko min. Ko min jeyi joni, ɓay ko min rinɗinana. Mana joni, konti o okkan jiyaaɗo yo mi rinɗin, fi kafara ko ƴaŋimi ko. Wala yakunu lwala'u liman aslama ala yadayhi wa huwa lil muslimina. Si tawi noon neɗɗo mo wona julɗo, ari, a waajike mo, a ne'imo ɗon, a holli mo l'islamu, ha o jaɓi l'islamu, o naati l'islamu. Est ce que haray wala'u makko on ɗon ko an naaduno mo ka l'islamu on jeyi? Ko selli kon, wona an jeyi, ko julɓe fof jeyi wala'u makko on. Ma'ana muɗum joni, si oɗo yahi ha o faggike jawdi, o heɓi jawdi bus, o maayi, o acca ɓiɓɓe, o acca ko rona mo few, ko taƴa majjajo. Kono ko ay, juuɗe maɗa o jangi ɗon ha o naati l'islamu, o ɗumanni, jangiɗam ha o faami. O faggi, o heɓi jawdi, o maayi, o acci jawdi buy, na a ronatamo. A ronitamo sabu ɗum ɗon. No woodi wiɓe ko a ronatamo, kono ko seli ko, ko julɓe fof. Jawdi makko ni ko ƴettanaɓe ka caisse sécurité sociale. Wa wala'u ma a'taqatil mar'atu laha. Sonnaajo kadi, so o rinɗini, wala'u ko o rinɗini kon kanko jeyi. Wa wala'u man yajurru min waladin aw abdin a'taqathu. Ko noon kadi wala'u o sonnaajo ɗo, ɓiɗɗo makko, mo on ɗon rinɗini, ma ɗum jiyaaɗo makko mo o rinɗini, si on rinɗinoyi. Ɗon ɗon fof haray ɓay ko kanko rinɗinno ara nun ɗum. Ko ɗon, ɗum ɗon kadi ko rinɗinoyi kon fahin haray no konta e makko si tawi on mo o rinɗinno on alaa ɗon. Joni sonnaajo o rinɗini ɗo jiyaaɗo. On jiyaaɗo makko mo o rinɗini heɓoyi jiyaaɗo rinɗini. Tawa jiyaaɗo mo o rinɗinno on wala'u muɗum ko kanko sonnaajo on jeyi. On ɗon jiyaaɗo mo o rinɗini si on maayi, mo o rinɗinno on wala on ko ka hombo arata, ko e makko kanko sonnaajo on kadi artata fayin. Wala tarithu ma a'taqa ghayruha min abin aw ibnin aw zawjin aw ghayrihi. Joni noon o sonnaajo mo o rinɗini on kanko, si tawi on ɗon accaronooɓe ko kanko sonnaajo on ronata. Ko ɗum waɗi sonnaajo ko woni asaba o, ara ƴetta jawdi ndin fof ko sonnaajo rinɗinɗo. Ɓe wi to ka Rahbi o wi, "Wa laysa fi nisa'i turran asaba illa allati mannat bi itqi raqaba." Ɓe o rinɗini ɓen kanko, kanko ronta ɓe fop. Kono noon ko ben makko rinɗini, maa ko ɓiɗɗo makko rinɗini, maa ko moodi makko rinɗini, maa ko koto makko rinɗini, maa ko bappa makko rinɗini, ɗum o ronata. O anndi telen ka ronirgol wala'u rewɓe ɓen tawaaka ɗon. Si tawi jooni min jiyaaɗo am maayi, himo acci jawdi. Tawi noon min kadi mi maayino, mi attike mo. O maayi ɓaawo an, himo acci jawdi. Miɗo mari ɓiɓɓe worɓe, miɗo mari ɓiɓɓe rewɓe. Ko homɓe ronta jawdi makko ndin? Ko ɓiɓɓe am worɓe ɓen tun, ɓiɓɓe rewɓe ɓen ronata. Ko ɗum o faala en sappanaade ɗo. Ɓeyngu an kadi ronata. Banndiraaɓe am ɓe ronata. Naam. Wa mirasu sa'ibati li jama'ati al muslimina. E ndondi rinɗiniraaɗo o noone ɗo, ko rinɗingol konngol ngol yiɗaaka. Inna jooni anti sa'iba, ma ɗum anta sa'ibun. Yani ko a rinɗinaaɗo terta. Rinɗingol jiyaaɗo muɗum e ngol konngol ɗo, sa'ibu ko accitiraa ni. Mo wi'i ɗum jiyaaɗo mum, haray wala'u makko on ko hombo jeyi, ndondi makko ndin ko hombo jeyi, ko julɓe ɓen fuu. Ko waɗi fayda o bakaali hoore makko. O wayi tun jooni o tertike mo ni. O abandoni mo, kono ko o abandoni mo, o taƴi jeyal ngal hakkunde maɓɓe. Ɓay heeferɓe ɓen wowlayno ɗum, "Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin." Ɓe inna sa'iba mbaɗo ko tertamba, accitiramba ni. Wowlugol ngol konngol ɗon fii rinɗingol no aña. Kono le si a waɗi ɗum, haray on ɗon hannde kadi wala'u mum na an jeyi e konngol oɗo wallifiiɗo, haray ko julɓe ɓen fof jeyi. Kono noon no woodi karamakooɓe goo wiiɓe, hay si ko ngol konngol o rinɗiniri, kono ɓay tun kanko rinɗini, wala on ko kanko jeyi. Sabu kana makko, al wala'u liman ataka. Wal wala'u lil aq'adi min asabati al mayyiti al awwali. Ko fotno wiide, wal wala'u lil aq'adi min asabati al mu'tiqi al awwal. Badalan min mayyit. Koko wiide nane kon jooni, o wala'u ɗo, lil aq'adi, yani ɓurɗo jogaade doole e gorol, rinɗinɗo on, si o maayi, o attiki rinɗinaaɗo on, haray wala'u on artanay ɓurɗo jogaade doole ɓattoowo. Si tawi jooni mi rinɗini jiyaaɗo an on, min mi maayi, o wala'u jiyaaɗo an ɗo ko hombo artanta ko ɓurɗo ɓattaade lan ka gorol? Si tawi ben an no wuuri, ɓiɗɗo an on no wuuri, ko ɓiɗɗo an on taw. Ɓay si ko ka ronugol lan, ko ɓiɗɗo an on ɓuri jogaade geɓal, edi baaba an. Ka. Si tawi ɓiɗɗo an alaa, mi alaa ɓiɗɗo, baaba an no ɗon, lan jogi neene gooto, baaba gooto, haray ko baaba an on kadi, baaba an ƴettata wala'u on. O wi, "Fa in taraka ibnayni fa waritha wala'a mawlan li abihima, thumma mata ahaduhuma wa taraka banina, raja al wala'u ila akhihi duna banihi." Si tawi neɗɗo o maayi, o acci ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe, himo acci jiyaaɗo mo o rinɗinno. Ɓen ɗon ɓe roni on jiyaaɗo maɓɓe mo ben maɓɓe maayi acci, on ɗon kadi maayi. Ɓe hetti kamɓe wala'u, ɓe hetti wala'u on ɗon. Maana hay si o maayaali, jooni wongol ko jeyi, ko homɓe jooni jeyi o rinɗinaaɗo? Ɓay jooni rinɗinnooɗo on alaa ɗon. Kono rinɗo no acci ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo. Jooni wiyete ko ɓee ɗoo jeyi o. Haray so adday leɗɗe alarba ko ka ɓee ɗoo o addata. Ɓee ɗoo ɗiɗo non, hiɓe jiidi. Goɗɗo e maɓɓe no acci ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo, on non waalo maaya kañ kadi, acca koto mum, ma acca miñam mum. Kono no acci ɓiɓɓe worɓe. O wala o ɗa mo o kafuduno e nene goto makko on. Ene, joni ɓiɓɓe makko ɓen aray daro place makko, joni kafida e bappa muɗum ma ben mum mawɗo wala on ɗa. O inni o, wala on geɓal ngal yaltana, yiltanto koto makko tun, ma miñam makko tun, ɓiɓɓe makko ɓen heɓata ɗon few. Sabu na, ko on ɗon ɓuri ɓattade, aqad. Ɗen andi, si ko ndondi, aade, ɓiɗɗo, o ronata so tawi ɓiɗɗo direct no woodi. So mi maayi jooni, lan acci ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo. Lan acci, lan jogino ɓiɗɗo gorko kadi, on no jibini ɓiɓɓe worɓe. Kono kanko o maayi, jooni ko ɓen ɓiɓɓe worɓe makko ɗon taaniraaɓe an luttidi e bappiraaɓe mum ɓen. Si mi maayi, ɓen ɗon ɓiɓɓe taaniraaɓe an ɓe ronata, parce que ɓiɓɓe an worɓe ɓen no ɗon, ɓen ɗon wirne ɓe. Ɗo kadi ko gootum. O wi, "Wa in mata wahidun wa taraka waladan, wa mata akhuhu wa taraka waladayni, fal wala'u bayna thalathati athlathan." Yani, joni, si tawi noon ɓen ɗon kamɓe ɓe mawɗo on maayuno acci ɓiɓɓe ɗiɗo. Ɓen ɓiɓɓe ɗon goɗɗo maayino acci ɓiɓɓe ɗiɗo. O yano lutti. Si on luttuɗo ɗon kadi maayino acci ɓiɗɗo, joni woni yahiɓe fof joni ka ɓiɓɓe, ɓiɓɓe. Ɗon ko ɓe kafu ɓe senda, wala on. Si a hoyi o jiyaaɗo mo ɓeya rinɗinno, aroyi maayugol, tawi joni mawɗo on maayi rinɗinnoɗo on. Ɓiɓɓe makko ɗiɗo wurɓe ɓen e wurnooɓe ɓen, ɓen ɗon kadi maayi, ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓen worɓe ɓen lutti, ɓe tato. O rinɗinano ɗon maayi, acci jawdi, acca ronooɓe. Haray ko ɓeeɗa woni e mawɓe senda. Ko ɓeeɗa haray woni ko sendata. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faami en diina kam faamu selluɗo, arsiki en kadi gollitirgol. En waynodiri e dambugal yette soɓɓen few. En toriki Allah yo Allah waɗuɓe fop yette bariɓe. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Mbeɗa ha yeeso. O anndi defte buy jooni walli feteeɗe ngal dambugal ɓe addata ngal. Ndaare on fiqhu sunna. Ɓe adda ngal dambugal few. Walli fotoɓe bus jooni, ayni dambugal ngal, janngel ngal ɗo, hay huunde alaa. Yette soɓɓen fof wonti yette bariɓe, janngel ɗo fiyo ɗum. Buy ɓe alaa adde ngal koy. Malikankoɓe ko waɗi tafasilu e nder ɗum, naati e nder ɗum, kamɓe e hambaliyankoɓe. No ɗuuɗi haa feƴƴiti.